tay kumar jeya ko halwar halwar ko jeya ko sila ko on tabal de lamo wuro ngo ko chamo almo to don juma ko lib polo to woni wuro e der futa filali tabal de jey wuro jeya jama jeya wuro ngo ko ko ndega non tay kumar wana wonde mo lawat wana wonde mo bi lamo to don lamuri futa la wana mo buri be yumma wana mo buri be babulla onna ko fatira be makko met onna ko bibe sokna be met onna ko bibe zuwa yan met ko min dino sabu mana de o ari mana onna indi alfa umar ken bayla wanto kanel o yey je woji du galle mum o yetti galle mum o jippi o tawi jawi o bitma o jodi bubi tali ina hakuni galle o jodi ye ya boy bubi ni ye wala de nangi de mi mo cerno hebbu ko bubi yaddani ken ganda mo andat ko mo bubi ko ye ya boy o yi kila ne mbeyen heewi o ya fudan ko do gore kono mi ron dum e mi dum ko diptum kila o needi de jomaaji debbo de mi ala o jomaaji ko kon de mi ala o meedi o needi hawde dambo dum de mi ala o mi to ko diptum non de mi ko ni dam fudan gom biyal ma dan ka toran o ya o de ko ina hawni de won bi ko diptum won diyan jomaajo ye ya boy o wi be odon gandi ko dum woni de mi ala o ko dum ko malaikaaji ni biya dajaaji ndewata koy waliyu Allah to dari may place martaba biite do mafatu kunu so waliyu are o martaba nyen ko yida dum bumot sumon so yalti di yesu mun kala jidu dum wonta dum man rewata dum non heewi ko sabe ngari do be ciumo da tangi kino yida bo mbugo be tangi kino e be kala golle puuje e be kala yanuuji e be kala chaakat e be kala bu jalni ha wari yimbe kuttude mak e yimbe nangiraabe ko be haangaabe wala ko bandiji wala ko be saaji haa haabe dum to falaaso pour majji kinaaji oni ido ndewata koy fonni may on fala il wi ma fadi kunu adama yataani ma fadi kunu mata buji wal yagal ma keba salihul mu'minina kenna faya waliyullah kenna faya arif billahi kenna on mata faya mata ban ye nujaba kenna don faya mata ba in wi nu baba kenna don faya mata ba in wi lafrat kenna faya mata ba in wi lafsat kenna faya mata ba in wi labdal kenna faya mata ba in wi al khalifa benna on de fuda arde odo matab odo matab woni mafati hukum sa yawti o baya labdal sa yawti o baya khalifatayn sa yawti o baya nusra sa yawti o baya shuara sa yawti o baya hizbay be do dido hen ko to lamfo ni la dal sallallahu alaihi wasallam tan ko nyunta nyen fo haire gar fajir fof dila ko adi baba adam udina kemel jeedin dum suba ko kam nyunta fajir fitali waliyani adi udina kemel jeedin dum ko nelada la wono lewa Allah dum nelato wono ko kam juuda ko ko be leddi tati be hen mayi ko boj be hen nan nguri adum hebe hen tuaji bin kon fitaldi suba ko juuda ada anda mon kon jogi man sobe mayi de ko boy de ya sayi ne do tan hen ko be nyane fotam saba do ko ta da to hore ko tukuno ni ko sukki tan suba ko tan andi o ko mayi ko ta wonde adum be ngandi ta ko andi joom andi saba non jango ala wadi dolat baw jangu ara cegeni jin ko ta woren temba baw jangu ara hono wi ganda o ko aduno won wayno goddo ara daro salama ta salmini salmituma ta hali jabo ta jeewi le suma lambil ganda o ko anore ko fitandu wadde suwa jibne tan ne njuta ngani fof fayi ara lel do hen goddo jowles ha umu da nja ha jama ngata ara fetu ma da dam taw ko dum taw ko jabo ara taw ko dum ken ganda be ciomi ko ndel yimbe ngandir ken ko ya mojin dikki mo jiida fu mbiya o ko mojo ndoda mo salmina dum ko ya way goto ina wona maccudo kalfa ina wona cugolen gel heli faak ina wona kaanga dum ala hore jomum ina way wande fado katti bi torti jomum ina way wande gujju teno kaati jadan jomum ina way wande mana hajon tiyo hod jomum ina way wande tiyo mbag jomum ina way wande tiyo buba jomum ina way wande nalank jomum ina way wande jom pantalo jomum ina way wande bildi jomum ina way wande gondo del jama yutawul marid wal murid ina hokke dum ni gudon hokke candal hay goto anda do heddi wana mojudi ak wana juude wal wana hewdi almu wana yaaji alwal wana buttiji kul wana tan kare kal la ko jungo alwu dum ko ina way dum wala wala nabi ne kambe be dido be to nelaado Allah arani to be juuli fajiri be ngayni to nelaado ari nelaado wi hande de Allah ni jibina musibaji nangame leede kambe heettude no waliya be no mata buji di mbayi raw tuji ndondo mon bo ciete leyo Allah watta
rondo hen ko waji rewon ko kedden wi'a budbuj ten dondo ko mbaj rewi hen mana non kedde fo kedde wodi bondo ndo ha yeto waliya bel ha yeto tokton ha yeto be kodduden be ndono musibaji di ha seeda heddo si kedde do dum woni to sumi accident waji to wodi yaniga lami yuriga lani yoli maga dum ko seeda kedde do mocce de tan ko be ndoni fu hala so be certa so be ngari siba ko hol ko ngaddo ade mabbe dum bismillah o arab min de umuri ko wi de tudim wala ko buda mere tudim hol ko woni ko ah buda mere tudim de ina walle ni joy ah hol ko nen galle ina wadi galle chabantati ah hol ko nen galle chabantade ina wadi udina din net ah peddena dal sal ko banno bakkan nan min addu hol ko adin ma dum ngaddi de ko bel ma be jaa mon ko addu so ko be ngaddo mbaga do jomum pina taw to yeni mama wa kila dum sakati taw do wal social minima wa kila dum sal mila taw kay ngodi ma ani ba ma yuma taw tan ma taba anda ubi ko der yimbe ubi ko der yimbe dum woni wala tarayan fil ardi dunaka mu'minan wala kafiran hatta taghiba fil ardi fa inna khitama al amri anka mughayyibun wa man laysa ja khutin yakhafu min al makr to do yi e yeso leydi wumbe wo dubbe yelo tobe tika woni mo burda nyane rawan burma mo dubbe yeso al kala mo jiida wi ma ka ko buri suudu nani ha yeg neddo nani hen kala kala mem do woni haal jadd garo jamane tawi birti do mo ho ka sam o wituma o ka musa o wituma o ka sammat ma sundu bo ka salani tawi gaddo bo mabbo dal ma hawren a anda war yaw hay god o wane ko ligoto e o ko da yar ko tam e ndal ko pulon tan ala koy kone koni o ko borom dok e bo o ga fodi no ala koy sirru allah wali allah ko suudi e der jiyabe allah he no laylatul qadr suudu le der lewru ko tani mel lew nu negat no salatu wusta suudu ri e der waftu joy mel den jula kany fof golle marata nawma aljanna ko temedi jedi buri hen mawnude ko la ilaha illallah buri hen tandude ko tawde jiyare jow lawul isa dum non gel tadda hen fof wat golle jaltinoji neddo en islam ko temedi jeri buri hen gonde ko turk rendinde allah goddum buri hen fambude ko jina wala fenan golde ma bonata ala budi da ma fudi da dum won neddo fo mo jiida yemun ko moy neddo fo mo jiida to tawi ko mawdo ma tetilum jaggudum bama so mo jiida jaggir onon jiddu ma bam so mo tetila jaggir ko bi wala min dena watta dum ko goni cheikh tidiane dum wi nelada allah dum wi kono fonji de yuma bab ngido ndoron ko moji fonji ndoron ko moji kala ndoron ko moji temgal min temgal arab gal allah telini qur'an gal gal kay jadien dawde hankani ne la dal wi jange arab sabu gede tati allah telini qur'an koy arab go anni bi mono temgal min ko arab didi ngal aljanna halite don ko arab dum non jange arab kono to wana dum kay demgal min qular ala demgal ala yinde e burgal gal wana paris wana engle wana ispan wana portugues hay demgal gotal ala yinde e burgal demgal fula demgal fula gotal jobi bamra bagala habir binnas ci moje temedere ci moje sapoy nay en tabande jerde tetteli ko makka en tabande re gotel ko madina won ci moje temedere ci moje sapoy nay yewa ay dinna jegoma temedere jegoma tabande jegoma e jegoma celmeji ujuna cabani jeje ujuna jeedi e temedde nay e cabani do cel kargeje ujunaaje ujunere e ujunaaje nogaati jeej yewa dow bagara dow qur'an windi donko bismillahir rahmanir rahim wonen kargeje nogaati tati yewa yes qur'an kublaa uzbir bin nas wonen kargeje nogaati tati yewa muhammad ali la bin nay qur'an to suratu ali imran e utta e alladina kabru e fati la bin nay muhammad ali qur'an muhammad ta kalkilidu walla gede chapande jenay e didi woni hen chapande jenay e didi divisé par 4 sa fecci dum labi nay feccel fofu no gasset chapande jenay didi sa fecci dum labi nay feccel fofu no gasset hawre no gasset tati dow fadi hawre no gasset def qur'an hawre qur'an jippe mako labi no gasset dubi no gasset ne gasset mana hajono yalti adun kar beje salatu fadi li mauli no gasset tati tobbe bonde salatu fadi no gasset tati ali fadi bonde salatu fadi no gasset tati won yi janguli mon Thank you.
Allah faral wadi leñol ngol leji aduna di fop enen tiidi tiidi dum en tiidan dum en ha naade di l'islam kam fobi jahi yes en keddim a joni den keddi ngel subalel warimi ngel ceddel warimi ngel fulel warimi ngel mabel warimi ngel matingel warimi ngel gawnel warimi jango wote dawa mon fo adangal dogino an tawa gayni taw fo fo waccingel an taw ngaluji ma ngati ko enen bi say fala jumul fuji Allah dandi moy ngel fo ngel fewani ngal modjal fo Allah waji mo ngal Allah dandi moy ngel toru bi Allah dandi mo sino tawin say fala jumul fuji ko jiddo nyam wi ngal toru dal ay sino ko boror wi ngal toru dal yidi jaw sino ko kanya wi ngal toru dal an wala dal yen say kuma ngal toru dal andi Allah ngal toru dal andi nela dal ngal toru dal andi Cheikh Tidiane ngal toru dal suutireet ngal toru dal waawi jihad ngal toru dal heewi defte ngal toru dal mawni dokke ngal toru dal heewi wilaya ngal toru dal yidi fuuti ay say ko ala jumurun fuuti oy billahi alladhi la ilaha illa huwa min dari yeso Cheikh Tidiane min dari yeso nela dal wi mi nanu kala ko jidda yawmal qiyamah marka fu mo ndokum Cheikh Tidiane tabaraka wa o ya rasulullah mi wondiri mangu al nyel dama yawmal qiyamah to tawi woni fuutan ko be naati o jengo yoto ko min Allah koy ma to bokke boy mi yawmal qiyamah fuutan gebani wota Allah hokkam jilo do yeso akko koyde makko jeedet tay ko alaaji murul fuuti to noddama hol ton ko bi kuma tan ko bi samba fuutangi jaa ko alwar fuuta toru jeey en beltinima wawran ko bi yetti sayyidul haaji maliki radiyallahu ta'ala anhu bi sirr usman fi jeeyaako fi yuma fuuta toru neeni mudum faa wadde wele galle umen ko pedde jeed fuuta toru en beltinima wala ben yetti Cheikh Amadou Bamba bi Mohamed Anta Sali bi Mohamedul Kabir bi dama bakki jaako gamaaj neene mudum jaara wahab jaako koler en beltini mo wolof en jetti siri cheere ba tek bamum jaako giya neene mu soobi fodor kullo baba en beltini mo wolof en jetti jom lawo limamul lay neene mum kullo jal jallo geya mana ha joni ko jowol en beltini mo wolof en jetti Eki hanki do, Seyyidil Haji Mungal Seyyid, rahmatullahi aleyh, feri do fayi kür, levi son ha levi, sonno di daka mbiyerno patentam yata unguman binyabe wala majubi, enbel sinima firtun kode, engabun kode jeti. No patentam yuvariyen, lami nongel do hanki leydi ngel boy serer, jengor, nenu munko bi ilan bakum, tanum deva jagal mbumba, enbel sinima ser rabi jeti. Laminu lo hande di do lay Cheikh Muhammad Bass Djibini Toutan Bass Toutan Djibini Alhaji Ndiaye Diouf woni bamum Abdou tan bamum Abdou tan yimum muyni do dum tan e red e endum Diafa Abdalla yete ko Bass yimma ko Djibini do mo e redu kanko on medani nande Kumba Ndiaw on medani nande Kumba Jola jogi Kumba kanko dido Cheerele hal pula tan jogi Kumba Cheerel ko gorko inde to Kumba saka non Kumba tupino sumi waddi be ngagn maaji tuglor tanum tabe jamaa al wali nani Kumba dem ina wuri ina jam kam jibini en belti ni ba kadi no fodan dam ni tinen kadi niiji teden tagal ha jamure be teden hen teden karo suje do men wari ko ngien fodan de kala ko moje leydi ndi dadi men gaw e radio kal to weli jom to metti dum ko en leydi ndi do ardo toni do hande gara moskiye do Dakar woni element duma tiné alma mebe Sénégal fo no didul ya labi rejo ngaji tap jemedi jeni ujuna jeedi di e tabanay joy mana juma woni ndedde nangal Sénégal mawdu magi halab mawdu silla woni jaa day silla jong dibindu bama ko tan ardo silla jong ta jaa al fulat joni wata may libun ko wata mo ala ko barkin to do o wiya kal fulat mo hal fulat muyni nani do wala mo yaltani do wala fulat wawa do hono dimi non dana maw ko onon kaange te onon biya no fotande min onon biya holi minen onon biya no fotande min kenen ngoni to a sambale to
enen goni ko gouvernement to enen goni ko ministre to enen goni député ji enen goni police to enen goni sanda moy enen goni tribunal sen wonni en wonni koy men en wonni leydi men en wonni leñol men en wonni yettode men en wonni diine men sen moddini moddina den koy men kala moddindo senegal enen kani anda dog kala ko moddina leydi so wiyama ngado den hen so tawi ala ko moddindo senegal so wana kartal politique wote yene ko jetten kartu wote so senegal moddi moddani koy ne koy en jibina den hen nguuten hen mayde den mawum den hen parante ko yimbe jahi aduna pop ma senegal e yimbe kala bindo way der afrique ina hala hala wali yaabi allah so wana hasit ma yimbe chef man so sagmal kudan kala bindo way der afrique ina hala hala jambare so wana hasit ma hala tam gelaje tam gelaje wal pula hayi mo be lele ko tam jo lele boy ko wal pula sena no be radio pop dem ke be way kan ko wal pula njur mo ndire sabu Allah njaafundire sabu Allah mballondire sabu Allah njokundire sabu Allah njidundire sabu Allah njide koy men mballe koy men nangen koy men leydi ko leydi men hodande ko enen ngey rewdo ko rewdo men bibbe ko bibbe men jangobe Allah hokkum men waawdi jang tanno tobe Allah newnan dum men dannibe yo Allah wat jang tinne likode tinne njange tinne golle sa ligat njeloda wala nyaama nyaagoda dil hersini sa jangal jangudo fof kunto ma lamma so tawi on jabaani rendude gando fof fion ngonon dunel jawle jettido fof fella dañu hen jangore sa wi dum wi ma yaadu dunuda en tabini jamaaji jamaa fof kew ko enen dental fof kewgal ko enen commission fof kewdo ko enen te en donki fittude ay dara te goddo do hundi fof enen ndadi dum ha woni onone tinne ndende tinne golle tinne jangge tinne ngone goto jangge demgal fulaar minde demgal fulaar jangge fulaar minde fulaar kale fulaar kale ne dum rewbe mun ne te rewbe hal fulaar jibi non bidde hal fulaar taare ci debbo mo yumum duwa kay diini l'islam ndaja yeen bingel jango jam ya kongo wala fare arta ko dañ ko dawma ko reedi yumum en nyaama woppuma ndono la hay der galle ma do woni hal fulaar ada hada debbo ma wolof ingel ma kaaga mi ndal galima wala fu yettina o do mbara koy mon wala suma yo nani gata bandiraabe mi hundi yaabi tampi inde hen baawdo yaade yo yaama waama yo yaakino hokkino leydi ndi woni hen jam ko be njaato wonde ndema gese meden de region ngaji jeneji fo ngala jere wala département dagana ujunnaaje chapan tati hectare gati pari ujunnaaje chapan di joy jamaande nanto hejjata dum non be fay ko kuta ɓe ndema gese men ɗe ɓe daña gawri ɓe ndimda ɓe faara jeen mettinen wonko ɓuri ɗum gonde ɓuri ɗum gonde ko gesa fof ware maaka ɓe mbiya yooɓe ndem galle fof mo haɗaka ɓe mbiya yooɓe ko te ala kuutane jeyaka to tugguɗa pafol fof ko jeeya memno ɗum koko jeeya ɓe koɗay galleji meɗen ɗi koɗaka ɗi ɓe ndema gesa meɗen mana ɗe ndemaka ɗe ɓe ndesa ɓiɓɓe men e waade yaaɓe men ɓe jibina ɓiɓɓe maɓɓe ɓe kaala wolo ko ɗemgal men maaya bandiraɓe pine koote koote kootino ɗe mo hootani yo hootino yo wat toon galle hootinade ko mbaɗa galle konna hen neɗɗo mo mbawɗa haaldude guesa moon feƴƴa fewna tokka samba walla dembo mo mbawɗa haaldude so wona ɗum wonde leydi heɓe ko sidi woya hen leydi ndi so dañama ne reme sa ndemani ɓe ndemat fuɗɗi domaine national ko almami Abdoul Kadir Kane nden parti PS ala nden politique Sénégal ala nden indépendant ala fuɗɗi domaine national ko Abdoul Kadir Kane sa remani goɗɗo totterema sa lewtani lewa sa hoɗani hoɗa ala saago kam jeeyi ndeni hikka duuɓi temedde ɗiɗi e duuɓi sappo joyi ndeni hikka temedde ɗiɗi e duuɓi sappo joyi ko domaine national waɗa sene waɗa fuɗɗi kala ko fuɗɗa ko enen fuɗɗi kotinuɗe koɗo yone galleji ɗi ɗe mon gueseɗe jokkodiri e ndeme koye mum goni e gootu enen ɗo joni woɓɓe dayoɓe sen mbaɗi dayiro enen ɓuurani ujunede sikkuɗon ɗo enen joni sen mbaɗi dayiro mum booɗi guuɗi joyi fiidan mbiya to wuurno fotan ɓe jolama gasen camɗol ɓe jolama hen jama se jolama hen juma e boni ndende ndende hal pulaar ndende kaale ɗamgal pulaar walla en jokkiten sumin men yaago ɗum